eyyi joni enen foof enen gandi jinnaɓe Afrique naaɓe e jinnaɓe tubakoɓe wona gotum saabu enen haysi naɗa jangga sa arti école a arti galle sa yi yummani liggo tan a ummoto balla yumma joni an holno gonirɗa e oɗon tuma ɗum ɗo aɗa walla aɗa janggoya garta galle kadi balla yumma e liggueji holno mbawata waɗirde devoir uji ma? eyyi a salminama kadi gongol weltima kadi e question mo posɗamo ɗo henna sa yi école a arti par ce que sa tawi yummani liggo par ce que minen ko Fouta min neehi ko toon min mawni min gowani ɗum jeeya yummani liggo tawa wallata ɗum donc minen somin tawi mbiɗa amen liggo soit o wonata koye fittude walla taw wonata koye sagginde min ballat ɗum ma heed telawjugol bagage walla keɓagaɗo fitta walla balla joomum sagginde ko noon min mbaɗira liggueyaji kadi sa yi école a arti a yoɓat waktuji ma ɗi poɗɗa julde ɗi foof par ce que a yahat guila subaka presque gartata taw ko yiiri donc il faut juula après puɗɗa kadi faadede ko heddi ko en woni gandanɗa hoorema sa tottama compétit mo poɗɗa wadde aɗa jogui leçon ngaji ɗi poɗɗa wadde révisé donc sa waɗi ligguey ma ha paari a juuli a gayni e après ko nden mbatta en leçon ngaji ma ɗi poɗɗa wadde ɗi foof binda mbaɗa révisé jangga après woni hankandi poftoɗa walla saɗa jogui goɗɗum ko mbaɗɗa hen jaaha kadi jokka e hajuji ma wadde firti kadi muusi ne teddi wonande enen wonɓe ɗoɓe wonande Afrique naaɓe wonɓe ɗoɓe ene teddi e muɗumen jangde nawdude golle ɗe foof lawol gotol eyyi ɗum kam mum ene teddi comme no mbirumami ni tan surtout ma kadi sa woni ɗo henna ka cukalel et tout